assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en gari kadi e windande men jeeɗiɓire. Allah walli noon on kollonomo ngal ɗo alkulal ko jaa tongu, ɗo woni jaa mawɗo makko, jaa tokoso makko. on kollonomo jaa tongu e jaa cewɗo e jaa cewɗo piccuɗo e jaa tongu piccuɗo. on kollonomo so masani hay nokku no wiyete ko ha tongu wonno e ha cewɗo e ha cewɗo piccuɗo e ha tongu piccuɗo. on saha ndewnuɗen hen toɓɓe lesɗe keɓɗen jaa tongu, jaa cewɗo, jaa cewɗo piccuɗo, jaa tongu piccuɗo. ɗum woni ni wano ni nde wano ni nde ni kasi ɗo ko ha tongu, ɗo noon mbaɗen ni ha tan haqqille ma siftora ko jangonɗa ko ɓooyani, haqqille ma o artude hen no moƴƴi, teskuya tan kon jangde. ayi omoy onawji goɗɗo o nen, ayi teskuya tan woni e jangde woɗɗani, teskuya tan ɓuri wa teskade koɗa ma wawde jangde nani. on jii ɗo henne ko ha tongu, ha cewɗo, ha cewɗo piccuɗo, ha tongu piccuɗo. ɗo ɗiggi janguɗon toɓɓe ɗe jaa tongu, jaa cewɗo, jaa cewɗo piccuɗo, jaa tongu piccuɗo. hande noon oɗon jangoya toɓɓere nde so woni dow ko ha tongu, ha cewɗo, ha cewɗo piccuɗo, ha cewɗo piccuɗo. on kollama oɗo woni mawɗo makko ni wayata. on kollama ɗum ɓenniri on gandal naati. tokoso o mbiyam ko ni o wayata wadde on paami gandal naati. oɗon ko jaa, on kolno ko ni woni jaa mawɗo makko ni wayata. tokosel ngel wona ɗo wayani famɗa seeɗa, waɗani toɓɓe dow gasi. oɗon woni ha mawɗo, on ne waɗani mawna, o waɗani famɗa gasi. ɗum woni ha pular. nden noon ɗo tan ɗiggata teskuya ma wona ɗo toɓɓani, ɗo toɓɓi less, ɗo toɓɓi dow, ari ardi. wadde ko ɗo woni ha tongu, ɗo woni ha cewɗo, ɗo woni ha cewɗo piccuɗo, ɗo woni ha cewɗo piccuɗo, ɗo woni ha tongu piccuɗo. garna jaa ko jaa tongu, jaa cewɗo, jaa cewɗo piccuɗo, jaa tongu piccuɗo. garna ha tongu, ha cewɗo, ha cewɗo piccuɗo, ha tongu piccuɗo. joni noon ɗo ɗiggi garen noon jangguinen windame hande nde. wadde en paami ko nde ɗo windande jangaten hande toɓɓere nde wona dow wiye ha tongu. andeni ɗo nde haadi ha tongu. ɗum woni pular jiyon waɗani mawɗo, waɗani mawno seeɗa, tokosel ngel famɗa seeɗa. nani woni pular o. on jiide wayno iksini. on jii adi ardi ɗo noon mbaɗon ni
أي رانجي مبادوني أي ني مبادوني أي دوكدي مبادوني أي مبادوني kunji mbaɗon ni ɗo kadi mbaɗon ni kunji ɗo kadi daron mbaɗon ni ay kunji nawji nawji kunji saɗani gasi ɗo haaɗi oɗo bange so toɓɓani ko haa tongu haa cewɗo piccuɗo haa tumpucuɗo o monɗo ay fof toɓɓani kono noon nde wonno ɗo ɗen toɓɓiɗo toɓɓere wootere woni ja toɓɓere less ko ja toɓɓere less ko ja less ko ja ɗo noon ko toɓɓere ko dow ko ha toɓɓere dow ko ha toɓɓere dow ko ha toɓɓere dow ko ha ɗo toɓɓani ko wiyete ko ha ɗo ko ha ɗo ko ha ɗo ko ha ɗo ko toɓɓe less mbiya ja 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 ɗo ko dow toɓɓi mbiya ha mbiya ha mbiya ha mbiya ha nde ko a faami ko ɗo woni ha o tollira heen to koso waɗa ni tollira heen oɗo waɗa ni mawɗo makko wayeni to koso makko wayeni gasi non jiide gasi ɗone ko jaa mawɗo o wayani mawɗo o waɗani ni fasaɗo doga tokosel ngel wayani gasi ɗo tan teskuyo ma wonata ganda ko wayni toɓɓani ɗo ko less toɓɓi ɗo ko dow toɓɓi haqqille ma wasa jiiɓade ɗo ganda ko ha tongu ha cewɗo piccuɗo ha tongu piccuɗo ɗo ko ja tongu ja cewɗo piccuɗo ja tongu piccuɗo ɗo ko hakto mbiya ha tongu ha tongu ha cewɗo piccuɗo ha tongu piccuɗo wadde ɗo tan jangde men haaɗi hankkadi to ɗo ɗiggi tan ene wayno en gayni karfaji men tati ɗeɗo hankkadi en ɗigginiɗe en cirti e majjere majje ɗo ko ha less ko ja toɓɓani ko ha ari ardi ɗo tan haqqille ma tongata mbasa woɗɗinde haqqille o jiiɓoɗa jiiɓa jangguinowo ma e mbasa woɗɗinde haqqille ma o ɗo kaɗɗa e jangde he ari ardi ɗo ko ha ɗo ko ja ɗo ko ha Pulaar noon ari wi ha tongu ha cewɗo piccuɗo ha tongu piccuɗo ɗo woni jaawo jaama nani Pulaar wi ja tongu ja cewɗo piccuɗo ja tongu piccuɗo ɗo woni ha ma nani Pulaar wi ha tongu ha cewɗo piccuɗo ha tongu piccuɗo joni noon ɗo ko hata haqqille ma wawa serande hoore ma toɓɓere dow hakkude e sara ɗo ko toɓɓerde ko dow wadde hakto
mbiya kha lesnde woni wi ja toɓɓani hay nokku wi ha on saaha ha o addanma ha tongu ha cewɗo ha cewɗo piccuɗo ha tongu piccuɗo jama nani o moni o addanma ja tongu ja cewɗo piccuɗo ja tongu piccuɗo ay khama nani o moni o addanma kha tongu kha cewɗo piccuɗo kha tongu piccuɗo ne wayno ɗe ngari ɗe gardi ɗo tan haqqille ma wonata e miijade sa wayi jangoy ko wayi noon annoytama hankadi hay annoytama ganani tawde a jangino oɗo ha ɗiggi a jangino oɗo ha ɗiggi hande ko oɗo ha janguɗa wadde o moni tonge moɗo hade min jiiɓoyade ay toɓɓerde nani wiya ha tongu piccuɗo ari ardi ko ɗo hama haaɗi goɗɗo ala jangeteɗo ɗo noon ko pular waɗani togosel ngel waɗani tan famɗa gasi a gayni ha pular aramma nani ga noon ko jangguinem so adima hakkude bindol e sara bindol e so seri ndima alama wondi hay goto ko ni foti ɗo toɓɓani a jangguino so toɓɓani no wiyete ko ha tongu ha cewɗo piccuɗo ha tongu piccuɗo a jangguino so toɓɓi lesɗo no wiyete ko ja tongu ja cewɗo piccuɗo ja tongu piccuɗo ɗo noon hande ko toɓɓerde ko dowde heedma wi ha tongu ɗo ha cewɗo ayi ɗo mbiya ha cewɗo piccuɗo ay ɗo mbiya ha tongu piccuɗo ari ardi ɗo tan jingata jalta e majjere nde hankadi joni noon ɗo ko ha tongu piccuɗo ɗo ko ha tongu tan mbiyata ɗo ko ha mbiya cewɗo ɗo mbiyata ko ha cewɗo mbiya piccuɗo ɗo mbiya ha tongu piccuɗo ene wayno windana nde ari ha ɗo jangade mbawade hankadi a yalti e ha tongu a yalti e ja tongu a yalti e ha tongu yo Allah wallu kadi yo Allah newnu ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina yette kuɗi mon e carnet ji mon mbañiɗo janggon ɗigga an jiɗo yentirde golle ɗe waɗ 00221 117 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp o ngara kala indema yettode ma min nannuma jenta e golle ngara noon jinga balla so ron jarama jokke golle min beltima dokkata golle gongo yo haale ka jangowo jungo e poos balla jangguinowo ha wawa janguindema wonare jangga tan aɗa yaha hajuma ala tesko jangguinowo mo ko neɗɗo mani ko neɗɗo mani ko neɗɗo mani ballamo no wonirɗon haw janguinma ballamo no janguinirma haw janguinma ko sada a dawi dowol ma kalma mbaɗa e poos ma ngara mbiya hande windanɗa ara min ngala hen gari jingui balle